arta. Tawa neeɓa hara o arti o fayde wa télé wa 21 heures ou bien 22 heures. Accu mi yeeto ma goɗɗum. So mettitiima, wi o mettitiima few. O, ey. So mettiti on, wiye o mettiti on. Na fi o mettiti. Iramu fus haylagol wi. Jooni so on arno on wiɗo hannde mo waɗde ɗum ɗo. Kono noon ɓa ko wowano fuɗɗo, mi alaa on yeddude. So on yii on ardi ɗo e jaaja mo, hi? On wata tooñugol mo. E kadi on faala yo moƴƴu, sinaa ɗon woneno toon haa sanga mi nelani on o. Hi? Ah, non, non, non. Mo yewtude on no ɓe wondiri noon to. Sente accon o yewtaw. Aw. Ɗino faanondirɓe. Ko ɓa mi anndiramo ɗo yo dey. O yii fii on ɗon, min tigi mi yewti. Min ko oɗo ñami yananta. À chaque fois ko ɗon yananta. On nani? Naam. Kono si woni han o inni jooni o faala en ɓadondir ga, acce o yewta on fii no faamo. Gasi awa yaasi, yaasi. Voilà. Maake. Ɓa ko wowano fuɗɗo, lan tawti ɗon. Mini mo Rama, min ni accu jindugol, min mi yiɗa ɗum. On faami. Mais mi ndaari mi tawi kala ko mi haalani mo, o nanata. O jooɗotaako, o defata. On faami. Min noon, min kala leer nde mi yiya golle o, mi accitay ɗum a programme janni fop, mi arta law. Fi honɗum fiyota o innu, e ñande be ñande mi niɓɓay ka golle to. Donc, sabu ɗum waɗi min ni jooni, yo aru o fowto ga. On anndi. Voilà. Ella ala ɗo, ko ni o yewtiri lan. O wi wo mo ari ga wonugol. Min ni ko honɗum waɗi? O wi hay fus, ɓa min fus o haalana Allah. Hay puttere. So wi lan sonkude ɗo, ko ɓaawo sifanaaki lan, se kanko no laaɓana Allah. Sina o wowla no wondirɗon non. E ko honɗum waddi on? Ɓa wiyata yo yawni tun. Kono o sifanaaki lan futtere. Jooni, ina ella. So wi on arti kadi, on ari ɗo wowlangol lan, ko fii yo moƴƴu. Sina ɗon woneno ton. Hare ɗo jooni, na problème. Ko min okki on. O bonni on, o waɗi on ko mi nelaamo. O Allah waɗi on arti kadi on woltanike lan ɗum ɗon. Mi faala yo on acci dañi makko. Min tinnonira, an no nayi an o tippi. Parce que o tawra ɗum biro makko. O tawra lan ɗum min. An kadi mi andira ɗum mawɓe maɓɓe. Parce que mi andi ko a feewano, mi hokkatano ma ɓiɗɗo am. Si tawi no heɓɓitite goɗɗum hakkunde men ko lancata hakkunde meɗen, hari accire lan e ɗum ɗon. Ɓeɗe ko waɗi ko hellan fi Allah yaafe. Mi torike on mi jeeji on, haa mi yiitida. Yandi. Ko noon mi faalira fii Allah. Yandi aron seytinaade fii Allah. Ɗo min, ko mi faala ko yo moƴƴu. Allah ala. Ko ɗum mi ɓuri faaleede. Noon woni. On anndi. Noon woni. Sago an ɗum kadi, sattatano mi ara ɗo min noon problème hakkunde amen. Kono si mi lutti tun e fankugol tun hara lan sonji ka suudu toon, moƴƴana lan ko fii yeeso. Moƴƴa. Wo goɗɗo sa tawi on famondirta surtout ɓeyngu ma, waynondire. Hey, hey, hey. Bonɗo, kammu ngu e towɗe bonɗo ka ƴuwa. Ko honto wonnoɗa? Goreejo ma hombo? Ko honno on wiyete? On nunta? Ha hannde ni yon ko galle ɗo. On goreejo ma ha hannde min ko Aissata mi yiyata ɗo. E Maymuna. Kono on mo wonɗa ɗo innde mum ha hannde mi yiyata on goreejo ma ɗo. Hey, hiɗa manti ko mi haalano ma kon ɗo? Hi? Hiɗa manti ɗum? Hiɗa anndi a fuɗɗi jala hersingol? Allah hawjanama yo. Mi wondir kam. Abbo. Hello. Hey, quoi. Dande a feeti. Mbiɗa anndi siraaɓe en ko ari kon wonani mi woni goonga. Ko hayragol jokkunduɗa toon kadi. Min a hetti bale ɗi watta. He, awa hannde kadi o fii chambre marché ɗo. Kombo, he, he! Anndi koye pay ko suudu. Awa hannde wallahi billahi si mi lanki. Acca, moɓe, dare, dare. Na ko woy kon koy, min on wata lanki ko nder. Lagi. Ene. Lagi. Ina tama dufa on. Eɗe la. Ene Darame no ga? O alaa ga. Awa acce mi feƴƴa. O moɓe. Hey, faamondiren taw. Patron mo no ɗo ka wala? Patron amen alaa ga. Awa min noon haaju an alaa e onon gollo. Haaju an ko patron mon. Jooni noon ɓaala ɗo haaju mon alaa e golloɓe. On alaa acce e nder ga. Na picca koli on goy na siɗa fa la inna na lagi. Ko baabi nan ni? Fii no baabi makko lamɓe. Ko siko lamɓe. Ben makko siko lamɗo. Utti kuuron ɓe yalta. Atti. Ɓe alaa acce e nder ga. Mene hey patron amen seedi ɗo go yo yaltu. Ta tonu kan. Suɓi ko wowla. Utti ba fanga ɓe yalta. Mi wondir ka. Mi wondir ka. De ino nani. O naata nder ga. Patron amen o amen acce. Lagi. Wondir. Min. Allah yaltini lan mi yalta kadi. Yalta. Yalta. Hey, yalti ga. Hey. Mo ɓi balla ma de patron amen. Hey. Ar lagi. Ɓe arti goy. Aruga. Mi wondir kan. Hey. Mais ya wonso wansan on men jaɓata. Yo wonso wansan. Hiɗo haali trop. Mi wondir kan. Yalte. Hey. Acci ɗum ɗon hande ɓe moɓe ɗon mi tuufa ɓe. Hey. Siɗo faala on haala ha ronka ɓiɗɗo mon ko agowo. Ɓiɗɗo mon on feewa. Onon nder ɗo goy. Homɓe non? Onon waɗi ko Darame. Gasi. Mami ringami, mami welnami, yaltinami jonne kifa. Ko mi woni kilifa. Kilifa. Si fof tumbodiri. Patron. Esiraaɓe mon ari ga kono men jaɓal ɓe naata ga, mi raɗike ɓe ɓe. Leeron mbo berga. Ko yaltuɗon ɗo? Kamɓe mbo ardi. Kamɓe ɓeyngu mon. Na ɓeyngu mon de jooni. Kamɓe ɓiɗɗo maɓɓe on ardi ga. Min beebinoɓe goy ɗum non. Waɗɗo mon ɗum. Mi raɗike ɓe ɗo, ɓe inni ɓe no inni ɓe naata nder ga. O alaa hannde kadi ɓeyngu mon alaa. Waɗɗen ɓe kon ko ɗum woni. Ɓe alaa acce nder ga. Tan jaɓu ɗum non. Yawe goɗɗo mi wota yewtu. Faami. Si ɓe ari, lan accepti inne ɓe naatata ga ɗum non ko non, ko non. On jonnitiiɓe? On duwaaka ɓe yawaade de. On jonnitiiɓe on ka? On duwaaka ɓe yawaade. On jonnitiiɓe patron, acco nde acce ɗum non menen na laawol amen non. Si on jonnitiiɓe wiye on jonnitiiɓe men. Non, mi accira on ɗo fiyo yawo goɗɗo. Rewa innugol ko ɓen ɗon ma ɗum goɗɗo goo. Menen mi yawaaki ɓe goy. Donc, oɗo a nani ko haali kon ɗo jooni. Pourtant, o suɓay ko haala. A faami? Si ɓe ari, si ɓe ari, si on inni ɓe naatata na problème la woni d'accord e mooɗon. Faami? Ko min acci on ɗo, min non, si woni mi yalti, tawi gooto naatu ga. Mais non, si ɓe ari, on duwaaka ɓe manqude respect. On anndi, on anndi ɗum non ko maakan ɗon men ko min e picca ko. Oɗo lagi wiɗon mi a, ɓeyngu mon onon on jonnitiiɓe. Na ɗum, na ɗum. Mais na sujet ji mon non. Fii mi jonnitiimo, na sujet ji mon non. Mi sebula non to mo. Naatuɗo ɗo o fale suti. A feeta woni. A yo sebulan ɗa ɓe. Allo? Yo. Oui. On njaaraama. Jam tun? Kombo faaɗɗo yeddugol e mum. Est-ce que na jaatigi maɓɓe ni? Ah, merci beaucoup. Jooni abbe seeɗa non tola nan e yewtere ɗo. Jaatigi maɓɓe. On faami? En faamodiri, patron. Voilà. Procès man taw jaɓu si goɗɗo ari ɗo yawo mo nani. Acco nde o faami ka acci. Lagi wi ɗo ko wiyete ko. Jaatigi mo o noddi o. O fenay. Yeey, jokko business mo. Ko kanko haalɗum. Yeey, jokko business mo. Awa, en faamodiri. Si jaatigi mon si noddi on patron, woto ŋersu yiide ɗum de. Arɗo o mi alaa ga nan. Awa. Waɗo nde kadi fiji gongo ka terrasse ɗo nan. Awa. Sikko on faami. En faamodiri. Merci. Picca koli. Picca koli. Ye, Allah akbar. Picca koli. Naam. Noppi ma ɗi ɗi uddi. O anndi tawi mi gaynani ɓornagol. A waɗa ɓorni hannde few, wala ba. Mi wowa jaka ɓornagol ka nder galle nder. Ee, ko min ni ɗa ɓorni ko laba. No, ɗum noon jooni feedi min mi wowa ɓornaade ka nder galle nder ga fof. Lagiiru ndu woowi ɓornaade ka. Accu on acce de jaaja patron. Na de fii walgo. On anndi goonga ko ɓe innata ko. Ko hakkilo ni maafi ɓanndu. Est-ce que on faami? On anndi min. Mi faala noon tun haalande. Honɗum? Mi faala noon haalande. Honɗum noon faalɗaa lan haalangol? Accee mi yaha ka wurgo rendu. Wurgo honno? Mi ari. Fewtiga, fewtiga. E laaji, satande nden on toni on. Anndi min ko nde feetere ma waɗi ɓay. A addanii ɓe nde. Addana hombo? Patron ɗo ko. Salliga ko ɓe faala. E ko ɗum waɗi ma e gite ɗe muusete woni. Mi sanga feetale on. Laaji he. Waɗini. Patron petit batte ko ango e aduna ma ka nder galle. Ardiga, ardiga, ardiga. Yeto yo terto lan fi Allah. Ɓay mi wayrano gite no muusude ma. Landiti o ko wi ko. Ko no haalno? Bireedi beero, ɓay ɗum noon, lanni no hekki hanki min min noon ko ɗum addani en kadi, ɓay ɗum. Bireedi beero. Si mi lankindiri o jooni ne. Wo a wi'i. Oy ɗon, oy ɗon o. Laaji. Yotti an kadi. Eri, eri. Wo ko wo. Wi ko ɓuri haka. Laaji, laaji. Awa, mi wiinoma. Mi wiinoma mi ƴettay solution ka. Mi ndaranay, ko ɗum mi wiinoma. Awa, heno ko ɗo mi jombo. Ko ɓeyngu ma non ni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɓeyngu ma non. Ah, non. Ɗo, jaaja ka tigi tigi. E hanani lan ɗo, ɓe nata ko wo nene gooto ma, ko nene gooto ma. No wona woni wo mo ma on, jaka ko goonga o boni o moƴƴi fere mo yeeso. Ñande ko o nafete, ko a sikka. Kamɓe woni ɗo ni, ni. Si nan immino darani lan fii ɗum ɗo, min nata mo waɗata, kono noon piiji ɗin kono Allah muuyiri wo, ko noon kadi wata marsirde. Parce que huunde marsata e ɓaawo sabu. A faami. Avant tout d'abord, mi weltike, mi weltori moƴƴa. Mi toriki Allah, yalla ɓeydu huwondiral ngal hakkundeeji meɗen. Hara bonaali. A faami. Ɗo, haray ka tigi tigi. Kala ko anndi ko waɗa makko ma piiji gono toon. Mo waawi lan haalande, mais min mi haalnima ɗa anndi. Alaa wonɗo simple hewtii lan. Ɗum ɗon, min tigi mi yewtii mo ɗum. Voilà. Ɗum ɗon min mi yewtii mo ɗum. Problème on fof, min mi yiɗaa jindoowo. A faami? Parce que ko on tigi ko debbo, debbo e gorko no seedi. Amma noon si ko gorko no wawa dow, bon, comment on tigi jinda? Ko noon woniri kadi, mi yiɗata kadi innugol hara ko gorko tabitoowo suudu comme ça ɗo, mais ɗo, wallahi mi weltike moƴƴa. Ɗo, ɗo. Welima ka? Ye. Tani mi suɓantako ma ko kaani ko. Sa yi mo koy, mo taba, mo dari, a yi ɗum ɗo ka. Est-ce que no ɗayɗi lantam? Soɓe. Awa ko han ɗo, a yi ɗum moƴƴa. Joni jaaje ɗa yaade min gulɗo ɗo seɗɗa. E gonga de. Wayoy. Awa, accu. Voilà. Ɓatto ga, ko mi moodi ma. Ay ɗo, kaka maani. Ɗo ko Allah feppindini, a faami. Hemba ko ɗum nde mettani lam, iye. Jooɗo sankita on, mi haajaaka ɗum debbo. Mi haajaaka ɗum, iye. Sankiyoɓe ɓey moysa, mi haajaaka ɗum, iye. Reeda bonna. Pataro wiino ɓe, woto ɓe yaltu. Min mi jaabino lagi ko menen woni ka nder buruga. Ko mbi hunduko maako. Ko mo ndaalan. Si on ta e yo, mi wuti besia, mi haalana lo ngal fusta. Min a suusi lan haalan. Min ko daande dole ke min faami ɗo kake watti ɗo ko naane so bien ɗum fattara. Sammi que je dis. Mi haajaaka ɗum e ye. An so mi tewtike ma mi ukka e ɗen peñe e nder gite ma. Ndaari neɗɗo no wayi. Ko faala ɗon en nayi ɗon ukka e ɗon. Immita fanno ko ndaala luusude ɗo. Ko faala en nayi peti ko sincira luusude ɗo. Ɗum fattara waya. Ɗum ɗo mi jalay taw. Ɗum ɗo mi jalay taw. Sa sutino hoore ma no. Kono mi alaa hawjude hay fus. Mi ittiray ɗum ɗo wa bullal nder ɗo. Si Allah jaɓi. Ɓay on ɗon wakkilan wasko ko naɓaton kon kawrugol. Moɓɓe. On salligo ɗo. Jaatigi an. Heɓoyi. Heɓoyi. Jaatigi an. Awa ɗo. Ɗum ni faaliya. Oh. Ko kanɗi ka. Kañum ni. Iyo. Ah, ko semmini ka. Ni ko ɗum. Jooni cewɗi mi hokkiima ɗi nani. Awa. A nani? Mbiɗo hokkila. Jaaraama nani. Hey, a wowlan hay gooto. Mi wolanta e ko wiyetee henndu, ɓay ga kon ɗon jaawi. Ko ɗum yami ko wolan hay gooto. Mi wolanta henndu. A nani? Ah, ken gooto nani? Ah, merci. Jaaraama nani? Awa. Merci. Waɗa doucement, doucement. Eh, ko doucement. Awa, hannde kadi ko wiyetee zio kayre ɗo, ɗo ka. Ko onon ɗiɗo. Awa. Ko onon ɗum hawta hannde kadi. Awa jooni. Merci, merci, merci. Dans les gars. Adi cewɗi. Cewɗi. Ko ɓe okki en kon? Feetude hannde. Billahi hannde. Ok. No ɓawlirɗa ni, ɗa wawi kembure. Si kembure rawne, ɗa rawne. Nanda si rawne. Hakkunde ngal. Adi cewɗi ɗo. Hannde fus billahi. Ɓe hokkorani? Wallahi. Ne. Awa ɓe holtana ɗum. Ene jaje pattanno ka. Yo, ɓe ɓaawo to. Fankuɓude, hannde mi wirte ɓe. Mi wirte ɓe. Mi wirte ɓe. Ɓaawo ɓe sukini. Mi tawaaka nani. Salligotoɗi. O salligo. Nala toon. Terto. Ah, mi addi. Ɓen ne jooni no ɓe Eh, quoi. Pitta koli. Pitta koli. Mi wondir kamil pitta koli. Deɗɗi no fota. Mi wondir kamil gorko nani war. Mi wondir kamil gorko nani war. Ko pitta koli o soodi. Wo. O accu ɗum fimata de. Hakkunde ni Allah fi. Adde famudiren fi Allah. Siraɓe acce tumi sifa noon. Ko pitta koli o fuɗɗike fimugol. Jooni o ɓaami mi ala problème so cigarette o ƴette no halfina la. Ina jonni mi ɗi. Hakkunde ni Allah kono kanko. Baaben ko ni mi tawi ɗum wadde. Ka. Sortude o. Min mi annda ko ɗum woni, ko ɗum har mi da. Daga, daga sira, daga. Dara ni. Dara. Acce fi Allah, Allah mi da. Ayya. O woyata. Wonde kam, min mi yiɗa fenowo. Mi yiɗa fenowo. Mi wari mi o. O ilande ma hannde o yalti nder. O yalti nder. O yalti nder. O yalti, o yalti nder. Ko gonga o. Ko gonga. O yalti. O hakkunde a ƴeeka ɗum. Ɓe fima e min a ƴeeka ɓe. Mi sokka pere fenoɓe ɓe, mi sokka pere fenoɓe ɓe. Na figure est-ce que lullu mururu. Ye, ɓe nulay men, ɓe jonata men cewɗi ɓe ha ƴeeka ɗum fof. Gonga. Hina onon waɗi ko mi, e jaka sa neli goɗɗo sa sutti mo cewɗi, ñande o heɓani o, o wirtat. Gasi. On to mi hooti.